Assalamu aleykum, assalamu aleykum à tous et à toutes et à tout un chacun, messieurs, dames. Comme no min mbino ni rek, Team One Nature ɓe ngarti ɗo hannde e Nouakchott, gila hanki eɓen ɗo. Hannde emin ɗo e Alchimiste, demain emin ɗo e Alchimiste, inchallahu rabbi. Ɗo haa le 10 emin ɗo avec l'équipe One Nature. Ya Ali Mamadou, son mbelaama mbiyon Hakim Baro, ya Hawwa qui est là, ya Rayhan, kamɓe fof eɓen ɗo. Donc so njiɗi yiide ɓe, messieurs, dames, ndoge ngare tawon amin Alchimiste Café, inchallahu rabbi.